Seeɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Aray, on wallitoto lan nani. Allah daali, "Wa ma min dabbatin," alaa e daaba, "fil ardi," wonɗo ka leydi, alaa e ko tagaa kon ka hoore leydi ɗo, "illa alallahi," si wonaa ko Allah fawti, "rizquha," arsike mum o. Kala ko yiɗen no foofa ƴawtina ka hoore leydi ɗo, ko Allah jogi arsike mum. "Wa ya'lamu," Allah no anndi, "mustaqarraha," ñiiɓirde daaba o, "wa mustawda'aha," e lelanɗe makko ɓaawo o maayi. "Kullun," kala ɗum ɗo fow, "fi kitabin mubin," no winndi ka lawhil mahfuzi ɓanngungal. "Wa huwa allazi," ko Allah woni on, "khalaqa samawati," taguɗo kammuuli ɗin, "wal arda," e leydi ndin, "fi sittati ayyamin," e nder balɗe jeego. "Wa kana," laati, "arshuhu," arsi Allah on, "alal ma'i," e hoore ndiyan. "Liyabluwakum," haa Allah jarribo on, "ayyukum," ko hombo e mon, "ahsanu," ɓurata moƴƴinde, "amalan," golle. "Wala in qulta," wallahi sa wi'i, "innakum," no onon, "mab'usuna," kon immintinteeɓe, "min ba'dil mawti," ɓaawo mayde, "la yaqulanna," ma wi'u, "allazina," ɓen, "kafaru," yedduɓe, "in haza," ɗum ɗo wonaali, "illa sihrun," si wonaa mbilew, "mubinun," ɓanngungu. "Wala in akharna," wallahi si men nenni, "anhum," gayo maɓɓe, "al azaba," lette ɗen, "ila ummatin," haa e dumunne, "ma'dudatin," lintaaɗo, "la yaqulanna," ma ɓe wi'u, "ma yahbisuhu," ko honɗum jogitii lette ɗen? "Ala hey, yawma ya'tihim," ñande lette ɗen ari ɓe, "laysa," ɗe laatotaako, "masrufan," wonciteteeɗe, "anhum," gayo maɓɓe, "masrufan," duñeteeɗe, "anhum," gayo maɓɓe, "wa haqa bihim," tippo e maɓɓe, "ma kanu," kon ko ɓe laati, "bihi," e mu'un, "yastahzi'una," hiɓe jalkita. Allah daali, "Wala in azaqnal insana," wallahi si men meeɗini neɗɗanke, "minna," immorde amen, "rahmatan," yurmeende, "summa naza'naha," refti men ɗoofi ɗum, men itti, "minhu," e makko, "innahu," jaka yo kanko, "la ya'usun," ko taƴiiɗo, "kafuru," yeddu. Ha? O tigi si heɓi ɗo moƴƴere ko nde ɗuuɗi wo, si Allah jaɓiti, a yehi sammo taƴo. "Wala in azaqnahu," wallahi si men meeɗini mo, "na'ama," neema, "ba'da darra," ɓaawo lorra, "massatu," heɓunooɗo mo, "la yaqulanna," ma o wi'u, "zahaba sayyi'atu," yehi boneeji, "anni," gayo an. "Innahu," no kanko, "la farihun," ko weltiiɗo, himo welto, "fakhurun," bunga. "Illa allazina," si wonaa ɓen, "sabaru," muññiiɓe, "wa amilu salihati," ɓe golli golleeji moƴƴi, "ulaika," ɓen ɗon, "lahum," no woodani ɓe, "maghfiratu," yaafaye, "wa ajrun," e baraaji, "kabirun," mawnuɗi. Allah daalani Nelaaɗo, "Fala allaka," bela an, "tarikun," a tampinay wonki maakin, "ba'da ma yuha," ɓaawo a tertoto, "ba'da ma yuha," ɓaawo wahayeede, "ilayka," faade ma, sabu ko ɓee ɗoo won ma fennude kon, tawi ɗum no sattude e Nelaaɗo moƴƴa non. Allahu cippini ɗe aayeeje ɗo. "Fala allaka," bela yo an, "tarikun," a tertoto, "ba'da ma yuha," yoga e kon ko wahaya, "ilayka," faade ma, "wa da'iqun," ɓitta, "bihi," sabu ko ko ɓe woni fennude, "sadruka," ɓernde ma nden, "an yaqulu," fii ɓe wi'i, "lawla unzila," ko haɗi tippine, "alayhi," e dow annabiijo Muhammadu, "kanzun," ngalu, "aw ja'a," ma ara, "ma'ahu," wondude e makko, "malakun," malaa'ikaajo. "Innama anta," anndu an, "nazirun," ka waajotooɗo. "Wallahu," Allah, "ala kulli shay'in," e dow kala huunde, "wakilun," ko hoolorteeɗo. "Am yaquluna," hiɓe wi'a tun, "iftarahu," annabiijo fefindi Alqur'aan. "Qul," ma kamɓe, "fa'tu," addee awa, "bi ashri suwarin," 10 simooje, "mislihi," yer Alqur'aan. "Muftarayatin," fefindaaɗe. "Wad'u," noddon, "man istata'tum," ɗin ɗi taaqanaɗon, "min dunillahi," ko wori Allah, "in kuntum," si tawi on laatike, "sadiqina," kon goonguɓe wondema Alqur'aana ko fefindaade. Allah daali, "Fa in lam yastajibu lakum," si ɓe jaabaaki on e ɗum, "fa'lamu," annde, "annama unzila," annde ko ko tippinaa ɗo, "bi ilmillahi," ko e ganndal Allah. "Wa an," ko woni, "la ilaha," reweteeɗo alaa, "illa huwa," si wonaa Allah. "Fa hal antum," yarli onon, "muslimuna," wonay julɓe? E yarli en wonay julɓe? Allah daali, "Man kana," wonɗo wo laatiiɗo, "yuridu," ko faandori golle makko ɗen, "al hayata dunya," ko ngurndan aduna, "wa zinataha," e cuɗaari aduna, "nuwaffi ilayhim," men jurnanay ɓe, "a'malahum," golleeji maɓɓe ɗin, "fiha," e aduna. "Wa hum," kamɓe, Fiha, ka aduna ɗo, la yubkhasuna, ɓe ɗuytantaake. Ulaika allazina, ko ɓe woni ɓen, laysa lahum, laatanoytaako ɓe, fil akhirati, ka laakhara, illa annaaru, si wona yiite. Wa habita, boni, ma sana'u, kon ko ɓe golli, fiha, e aduna. Wa batilun, ko meere, ma kanu, kon ko ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla. Allah daali, afaman kana, e ko bela on laatiiɗo, ala bayyinatin, e hoore ɓanganduye, min rabbihi, immorde e jooma makko. Wa yatluhu, himo janga Alqur'an, shahidun, ko seediiɗo, minhu, Alqur'ana, ko immorde ka Allah. Wa min qablihi, no adi Alqur'ana, kitabu Musa, tawretare annabi Musa, imaman, ko nde ñentintende, wa rahmatan, ko nde yurmende. Ulaika, ɓe sifaaɓe ɗi sifaaji ɗo, yu'minuna bihi, hiɓe gonɗini Alqur'an. Wa man yakfur bihi, wonɗo wo yedduɗo Alqur'an, min al ahzabi, immorde ɗi feddeji, fannaru, ko yiite nden, maw'iduhu, woni fodore makko. Fala taku, wata laato sanne, fi miryatin, e sikkitare, minhu, e nde Alqur'anare. Innahu, no Alqur'ana, alhaqqu, ko nde gonga tabutuɗo, min rabbika, immorde joomama. Walakinna, si ko woni, akthara nnasi, ko ɗuuɗi e yimɓe ɓe, la yu'minuna, ɓe gonɗinta. Wa man azlamu, ala fotoro toñude, si tawi toñowo no woodi, mimman iftara, ko foti on fefindiɗo, alallahi, dambi e Allah, kaziban, fenande. Ulaika, ɓen ɗon, yu'raduna, ɓe ɓattinoyte, ala rabbihim, ka jooma maɓɓe ñande darngal. Wa yaqulu, wiya, al ashhadu, seedeji ɗin, haula'i, ɓe ɗo, allazina, woni ɓen, kazabu, fenuɓe, ala rabbihim, e dow jooma maɓɓe. Ala hey, la'natullahi, goɗɗal yurmende Allah fawike, ala zalimina, e dow toñoɓe ɓe. Allazina, ɓe, yasudduna, ɓe no faddo, an sabilillahi, gayo lawol diina Allah kan. Wa yabghunaha, hiɓe ɗaɓɓitana lawol ngol, iwajan, oñaare. Wa hum, kamɓe, bil akhirati, ma ya immito yoɓe golle, hum, kamɓe, kafiruna, ko ɓe yedduɓe. Ulaika, ɓe sifaaɓe ɗiɗo sifaaji, lam yakunu, ɓe laatotako, mu'jizina, laawotoɓe Allah, fil ardi, e ndi leydi. Wa ma kana lahum, laatantako ɓe, min dunillahi, ko wori Allah, min awliya'a, weldiɗɗo. Yudha'afu lahum, sowanoyte ɓe, al azabu, lette ɗen. Ma kanu, sabu konko ɓe laati, yastati'una samma, hiɓe taaqana nanɗe, kono ɓe wonali hiɓe nana goonga. Wa ma kanu, e konko ɓe laatino, yubsiruna, hiɓe yi'a, kono hiɓe wuminkino gay yi'ugol goonga. Ulaika, ɓe sifaaɓe ɗiɗo sifaaji, allazina, woni ɓen, khasiru, hayrinɓe, anfusahum, koye maɓɓe. Wa dalla, majji, wirnike, anhum, gayo maɓɓe, ma kanu, konko ɓe laati, yaftaruna, hiɓe fefindo. La jarama, ko goonga, sikke wo ala, annahum, no kamɓe, fil akhirati, ka laakhara, humul akhsarun, ko kamɓe woni perduɓe. Innal lazina, ɓe amanu, gonninɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleji moƴƴi, wa akhbatu, ɓe tuubi, ɓe rutti, ila rabbihim, faade ka jooma maɓɓe, ulaika, ɓe sifaaɓe ɗiɗo sifaaji, ashabul jannati, ko ɓe wonoyta wondiɓɓe aljanna, hum, kamɓe, fiha, ka aljanna ton, khaliduna, ko ɓe luttinteɓe. Allah daali, masalul fariqayni, misal ɗi feddeji ɗiɗi, fedde keferako e fedde liman, kal a'ma, no way wano bumo, wal asammi, e paho, wal basiri, e yi'owo, wassami, e nanowo. Hal yastawiyani, yalli ɓe ɗiɗo fotay masala, misal, afala tazakkarun, ko adi wajito ɗon. Allah daali, walaqad arsalna, gondi men neli Nuhan, annabi Nuhu, ila qaumihi, faade ka yimɓe makko. O maaki, inni, no min, lakum, wonande on, nazirun, ko mi waajotoɗo, mubinun, bangina waajo. An ko woni, la ta'budu, wata on rew, illa Allah, si wona Allah. Inni, no min, akhafu, miɗo huli, alaykum, e dow mon, so rewi ko wona Allah, azaba yawmin, lette ñalaande, alimin, muusude. Fa qala, wi, al mala'u, dental, allazina, ɓen, kafaru, heferɓe, min qawmihi, jaaɓe ka yimɓe makko. Ɓe wi, ma naraka, menen men yi'alima an Nuhu, illa basaran, si wona ka ɓanninkejo, mislana, yerujo amen. Wa ma naraka, men yi'ali, ittaba'aka, no jokkuma, illa allazina, si wona ɓen, hum, ɓe kañum, aradiluna, ko jaasuɓe amen, miskinaɓe amen, ko jaasuɓe baadiyal ra'ayi, raɓɓiɗa feereɓe. Ɓe ala moyen. Wa ma nara lakum, men yi'ali e dow mon wa ma nara, men yi'ali lakum, wonande on, alayna, e dow amen, min fadlin, ɓural. Sakko men jokka on. Bal, accu, nazunnukum, meɗen sikka on, kadibina, kon fenuɓe. Qala, o maaki, ya qawmi, ko onon yo yimɓe, ara'aytum, mi landike on yetelan, in kuntu, si mi laatike, ala bayyinatin, e hoore ɓangandu e mi rabbi, immorde e joomi am. Wa atani, o hokkila, rahmatan, yurmende, min indihi, immorde ka makko. Fa umiyat alaykum, ɗum wumi e dow mon. Anulzimukumuha, e mi forsay on jaɓo waaju ngun. Wa antum, onon, laha, wonande waaju ngun, karihuna, ko ŋañuɓe. Wa ya qawmi, ko onon yo yimɓe, la as'alukum, mi landaaki on, alayhi, e ko ko mi yottinta, malan, jawdi. In ajriya, njoddi an ndi wonaali, illa ala Allahi, si wonaa ka Allah. Wa ma ana, min mi wonaali, bi taridi alladhina, raɗotooɗo ɓen, amanu, gomɗinɓe. Innahum, no kamɓe, mulaqu rabbihim, ɓe hawroyay e jooma maɓɓe. Walakinni, si ko woni min, arakum, miɗo yi'a on, qawman, ko yimɓe, tajhaluna, ɓe no majja. Wa ya qawmi, ko onon yo yimɓe, man yansuruni, ko hombo wallatammi, min Allahi, immorde e lette Allah ɗen, in tarattuhum, si mi raɗike ɓe gomɗinɓe takko an, afala tazakkaruna, ko haɗi waajitoɗon? Wala aqulu lakum, mi wi'anta on kadi, indi no ka an khazainullahi, magasinji yurmeende Allah nde. Wala a'lamul ghaiba, mi anndaa ko wirni. Wala aqulu, mi wi'ata, inni no min malakun, ko mi malaa'ikaajo. Wala aqulu, mi wi'anta, lillazina, ɓen, tazdari, ɓe yawiti, a'yunukum, gite mon ɗen, lan yu'tiyahumullahu, wonde Allah okkataa ɓe, khayran, moƴƴere. Allahu, Allah, a'lamu, himo anndi, bima fi anfusihim, kon ko woni ka wonkiiji maɓɓe. Inni no min, izan, on tuma si mi wowlii ɗii ɗoo, lamina zalimin, haray ko mi jeyaaɗo e tooñuɓe. Qaalu, ɓe wi'i, ya Nuuhu, ko ayyo Nuuhu, qad jaadaltana, gomɗii a wenjii men, fa aksarta, a ɗuɗɗinii, jidaalana, wenjugol men ngol. Fa atina, addanii men, bima, ɗen lette, ta'iduna, ɗe foduɗaa men, in kunta, si tawii a laatike, mina sadiqin, ka jeyaaɗo e goonguɓe. Qaala, annabi Nuuhu maaki, innama ya'tikum bihi, anndee ko addanta on lette ɗen, Allahu, ko Allah, in sha'a, si o yiɗii, wa ma antum, on wonaali non, bi mu'jizina, laawotooɓe si lette ɗen arii. Wala yanfa'ukum, nafataa on, nushi, laaɓal an reedungal. In aradtu, min mi faandaaki, in aradtu, mi wonaali, in aradtu an ansaha lakum, mi wonaali si wonaa miɗo laaɓana on reedu. In kana Allahu, si jooma muuyi, yuridu, ko faala, an yughwiyakum, ko nde o majjinta on, huwa, ko Allah, rabbukum, jeyi on, wa ilayhi, ko faade e Allah, turja'una, woni ko rutteteɗon. Am yaquluna, hiɓe wi'a tun, iftarahu, annabiijo Muhammadu fefindi Alqur'an. Nde yewtere ɗo ko yewtere Nelaaɗo tumbitii ɗo. Qul, maakan ɓe yo annabiijo Muhammad, in iftaraytuhu, si mi fefindi Alqur'ana, fa alayya, yantay e an, ijrami, bonki an kin. Wa ana, min non, bari'un, ko mi pottitiiɗo, mimma tujrimuna, e ko ko bonnoton. Allah daali, wa uhiya, wahaya, ila Nuhin, faade annabi Nuhu, annahu, ko woni fii e fiyaake, lan yu'mina, gomɗintaa, min qawmika, immorde e yimɓe maa ɓen, illa man qad amana, si wonaa ɓen adiiɓe gomɗinde. Fala tabta'is, wata suno, bima kanu, kon ko ɓe laati, yaf'aluna, hiɓe huwa. Wasna'il fulka, lesu laana, ko ɗum woni moƴƴin laana. Bi a'yunina, e ndenka amen, wa wahyina, e yamiroore amen. Wala tukhatibuni, wata ewno yonal non, fil ladina, fii ɓen, zalamu, tooñuɓe, innahum, no kamɓe, mughraquna, ko ɓe yooleteeɓe. Wa yasna'ul fulka, himo lesa laana kan kanko annabi Nuuhu. Wa kullama marra, tuma kala nde rewi, alayhi, ka o lesata laana kan ɗon, mala'un, jama, min qawmihi, immorde ka yimɓe makko, sakhiru minhu, ɓe jala mo. Qaala, annabi Nuuhu maaki, in taskharu minna, si on jalii men, fa inna, no menen, naskharu minkum, men jaltoto on, kama taskharuna, wona wonɗon men jalirde ni. Fa sawfa ta'lamuna, arma anndon, man ya'tihi, on mo aroyta ɗum, azabun, lette, yukhzihi, ɗe hoyna mo, wa yahillu, tippo, alayhi, e dow makko, azabun, lette, muqimun, duumiiɗe. Lesude laana, ka ndiyan alaa, ka caangol ɓadaaki. On anndi haqqil karan jaɓirta. Tawi non kamɓe ko wahayu ɓe jonna yo ɓe lesu laana kan. Sabuna ko arata kon, ko huttitay leydi ndi fof. Jooni non, Allahu on daali, hatta iza jaa, haa ara, amruna, yamiroore amen yoolugol ɓe. Wa fara fata attanuuru, huɓɓinirde nden. Signe on ko annabi no hollano signe wondema hewti ka halakuye on ara, ko si ndiyan ɗan ɓulliti ka defirde. Ko ñande goo ɓen maɓɓe no defa, ko ɗon ndiyan ɗan ɓulliti kisan. Ɓe noddi annabi ni, "E, awa ko wiɗa ko ngari yo annabaajo." On tuma non Allah wi yo ɓe noddu kulle ɗen fof naata ka laana. Fa qulna, qulna men daali, ihmil, rondu, fiha, ka laana ton, min kulli zawjayni, kala nooneeji ɗiɗi, isnayni, ɗiɗi. Kala kulloy koy, ƴettu ɗiɗoy naada ka laana. Wa ahlaka, e ɓeynguure maa nden, ɗum kadi non ko gomɗinɓe ɓen. No sawa e maɓɓe Saama, Haama, Yaafisa. Amma Kan'aana on ɗon o jaɓaano, e neene makko fow, Neene makko o ɓurtuno, o jokki kanko kadi neene makko. Illa man sabaqa, so wonaa ɓen ɓe aditi, alayhi, e dow mum, alqawlu, daalol lette. Wa man amana, e ɓen gonɗinɓe wondi e maaɗa. Wa ma amana ma'ahu, gonɗinaano wondi annabi Nuuhu, illa qalilun, si wonaa seeɗa. Duuɓi 1000, si wonaa duuɓi 50. O no noddude yimɓe makko ɓe. Kono heɓaano ɓuri 80 jaɓuɓe. 950 ans himo noddude e tawhiid. Jokken Allah, are rewen Allah. O waajoto o ɓiɗɗo ɗo, o ɗo lanɗo, haa on ɗon maaya. Ɓiɗɗo makko lonto, on tawa no ɓuri ben mum keefeeru. O gerda e on ɗon kadi, haa on ɗon kadi feƴƴa. Ɓiɗɗo on lonto, tawa kadi on no ɓuri ben mum bandiya. Ko non yaari haa Allah wi, "Hey Nuuhu, ɓe ɓe jaɓataa hannde kadi. Jooni waɗen ko wiyetee kon halkugol ɓe, moƴƴi laana ka." Jooni non wa qaala, Allah daali, "Irkabu, waɗɗee, fiihaa, ka laana." Ɓayru ndiyan ɗan ulliti ka leydi. Leydi ndin kañum ko tubbinnoo ko wulɗan. Kammu ngun ko saaƴinnoo ko ɓuuɓuɗan. On tuma Allah wi non hannde kadi yo ɓe ƴaw ka laana. Bismillaahi, ko bismillaahi majreha woni feren laana kan e dogirde laana kan, wa mursaha e feren mabba. Tawi toon wonaa na goɗɗum ngo dey, ko bismillaahi majreha wa mursaha. Tawi ko ɗum wonata feren on, ko ɗum wonata vitesse on. Inna rabbi, no jooma an, la ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimu, yurmeteeɗo. Allah daali, wa hiya, laana kan, tajri bihim, hika dogina ɓe, fi mawjin, e moronji, kal jibaali, wawɗi wano pelle. Wa naada Nuuhun, annabi Nuuhu noddi, ibnahu, ɓiɗɗo makko on Kan'aana. Wa kaana, Kan'aana laati, fi ma'zilin, e woɗɗitagol laana kan. O wi, "Ya bunayya, kay yo ɓinngel an, irkab ma'ana, waɗɗo wonda e amen ka laana ga, wala takun, wata laato, ma'al kafirin, wondude e yedduɓe ɓe." Qaala, Kan'aana jaabi baaba en mum, "Sa'awi, arma mi soroya, arma mi ƴawoya, ila jabalin, faade e fello, ya'simuni, ngono dandan mi, minal maa'i, immorde e ɗan ɗon ndiyam." Qaala, annabi Nuuhu maaki, "La asima al yawma, dandoowo alaa hannde, min amrillahi, e yamiroore Allah nden, illa man rahima, so wonaa on mo Allah yurma." Mo Allah yurma on non, ko kala mo men wondi ka laana ga. Jooni non annabi Nuuhu no faala laana ka yo ɓado ɓiɗɗo makko on, o ndaara so hendo tomo o ƴawna ka laana. Wa haala, heedi, baynahuma, hakkunde annabi Nuuhu e geɗal makko on Kan'aana, al mawju, morowol. Fa kaana, Kan'aana laati, minal mughraqin, jeyaaɗo e yooliiɓe. Ɓaawo ko halkotoo kon fow halkike. Wa qiila, Allah daali, ya ardu, ko ayyo leydi, ibla'i, moɗu, ma'aki, ndiyam maaɗa. Leydi ndin, kayri ndi wi'ano yo ndi moɗu ndiyan ko ndi yaltinnoo kon. Wa ya sama'u, ko ayyo kammu, aqli'i, jogito ndiyam maaɗa. An accir ni saaƴugol ngol. Wa ghidal ma'u, ndiyan ɗan ɗuyti. Wa qudiyal amru, timmi fiyaake on ɓe halka. Wastawat, laana kan daroyi, alal juudihi, ka fello Juudi. Juudi wo ko Irak woni. Kono on ko ndaarano ɓawɗo hari fewndo Turki wonno fewjude haa e nder Irak on, hari ko e nder laamateeri Irak fello ngo wonno. E laamateeri Turki, jooni non ko e nder Irak ngo woni. Wa qiila, wi'a, bu'dan, halkaare wonani, lil qawmi zalimina, yimɓe tooñooɓe ɓe. In anndi Allah ko fodi annabi Nuuhu, mi dandete, mi danda ɓeynguure ma nden, wa ahlak. Kamɓe non hari ko ɓe faami ɓeynguure nden, ɓiɓɓe maɓɓe fof no tawa. Jooni non lanni lette ɗen. Kono ɓernde maɓɓe nden ɓutta fii ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓiɗɗo maɓɓe on, tawi ɓernde maɓɓe nden ɓuuɓaali. On tuma wa naada Nuuhun, annabi Nuuhu noddi, rabbahu, jooma makko. Fa qaala, o maaki, rabbi, ya jooma, inna bni, no ɓinngel an ngel, min ahli, o jeyaaɗo ka ɓeynguure an. A wi'anno a danday lan e ɓen, min e ɓeynguure an nde. Wa inna wa'daka, no fodoore ma nden non, al haqqu, ko goonga. Wa anta, an Allah, ahkamul hakimin, ka woni ɓurni nunɗude e ñaawooɓe ɓen fow. Qaala, Allah daali, ya Nuuhu, ko ayyo Nuuhu. Innahu, no o ɓiɗɗo ma, laysa, o laataaki, min ahlika, jeyaaɗo ko ɓeynguure ma. Ha? Ay min ahlika al mu'minin, alladhina wa'adnaka, ɓe men foduma wonde men danday. Kanko o gondinaan. Innahu, no toragol ma dandugol o ɓiɗɗo ma, amalun, ko gollal, ghayru salihin, ngal moƴƴa. Fala tas'alni, wata lando lan an Nuuhu, ma laysa laka, kon ko laatanaaki ma, bihi, e landagol ngol, ilmun, gandal. Inni, no min, a'izuka, miɗo hajo ma, miɗo laaɓane, an takuna, nde laatotoɗaa, minal jahilin, jeyaaɗo e majjum. E jaka, wonaa ƴiiƴan ɗan tun, na ƴiiƴan ɗan tun jeyindinta yimɓe ɓen tigi tigi. Ko ka ɗo diina. Ko diina kan jeyindinta jama on tigi tigi. Jaka enɗan diina on no hecci enɗan ƴiiƴan ɗan. On tuma qala annabi Nuhu maaki, inni no min, a'izuka mi mooloriima, e Rabbi ya jooma, inni no min, a'uzu bika mi mooloriima, an as'alaka nde mi landima ma laysa li kon ko laatanaaki lan bihi e landagol ngol ilmu ngandal. Wa illa taghfir li si a yaafaaki lan, wa tarhamni yurminaami, akun mi laatoto minal khasirina jaaɗo e perduɗo. Qila wi'a ya Nuhu ko ayyo annabi Nuhu, ihbit tippo iwa ka laana. Bi salami wondude kisiye minna immorɗo e amen menen Allah. Wa barakatin e barkiiji alayka e dow ma. Wa ala umamin e dow moftanooji mimman ma'aka ɓen ɓe wonduɗa ka laana. Wa umamun moftanooji goo, sanumatti'uhum arma men welnana ɓe. Summa yamassuhum refti mema ɓe minna immorde amen azabun lette alimun muusuɗe. Tilka ko ko janngaa ɗo, min amba'il ghaybi ko jeyaa ɗum e habaruuji wirninooɗi. Enen hari en anndaa fii ɗum. Nuhiha meɗen wahayina ɗum ilayka faade ma. Ma kunta laatanooke an annabiijo Muhammad ta'lamuha hiɗa anndi fii ɗum. Anta an wala qawmuka wonaa yimɓe ma ɓen. Min qabli haza atto nde ɗo Alqur'aanaare. Ko Alqur'aana anndini en ɗii ɗo piiji. Fasbir muñño yo annabiijo Muhammad. Innal aqibata no wattande yettiniinde nden lil muttaqin wonani hulayɓe Allah ɓen. Yo Allah waɗu en hulayɓe mo. Allah daali wa ila Aadin janto fii Aadinkooɓe akhaahum siɗɗo maɓɓe Huudan no maaki annabi Huudu. Qaala o maaki yaa qawmi ko onon yo yimɓe, ubudullaha wootinɗinee rewon Allah. Ma lakum alanaa on min ilahin reweteeɗo ghayruhu mo wonaa Allah. In antum on wonaali illa muftaruuna si wonaa jarribaaɓe. Illa muftaruuna si wonaa fenooɓe, sabu ko ko wonɗon sirkande Allah. Yaa qawmi ko onon yo yimɓe, la as'alukum mi lanndaaki on alayhi e ko ko mi yottinta ajiran njoddi. In ajriya njoddi an ndi wonaali illa alallazi si wonaa ko on Allaajo fatarani taguɗo lan. Afala taaqiluuna ko haɗi haqqilon. Wa yaa qawmi ko onon yo yimɓe istaghfiru rabbakum insinee ka jooma mon iwon e sirku. Summa tuubu refti tuubo ruttoɗon ilayhi faade e makko ɗoftoɗon mo. Si on waɗii ɗum, yursili samaa Allah wurtay kammu on alaykum e dow mon midraaran toɓo jokkondirɗo. Wa yazidkum o ɓeydana on quwwatan doole ila quwwatikum faade doole mon ɗen. Wala tatawallaw wata on huccutu mudbiriina kon jomorinɓe bonki. Qaalu ɓe wi'i yaa Huudu ko ayyo Huudu, ma ji'tana kala ko addanɗaa men min bayyinatin, bi bayyinatin ɓannganduye. Wa ma nahnu menen men wonaali bi taariki tertotooɓe aalihatina reweteeɗi amen ɗin an qawlika sabu konngol maa ngol. Wa ma nahnu menen men wonaali laka wonande ma bi mu'miniina gomɗinayɓe. In naqulu wurin men wi'ata illa ataraka si wonaa hennete ba'du aalihatina yoga e allaaji amen ɗin bi suu'in ko boni. Sa accaali aybingol ɗi. Qaala annabi Huudu maaki inni no min ushidullaha miɗo senna Allah. Washhadu seeditee anni no min bari'un ko mi pottitiiɗo mimma tushrikuuna e kon ko sirkoto. Min duunihi ko woori Allah. Fakiiduuni fewjee fii an jami'an on denndaangal onon e sanamuuji mon ɗin. Summa la tunziruuni refti wata on nenna. Inni no min tawakkaltu ko hoolormi alallahi ko e dow Allah rabbi jeyɗo lan wa rabbikum e jeyi on. Ma min dabbatin alaa e daaba illa huwa si wonaa Allah aakhizun o nanngay bi naasiyatiha njubuuru daaba on. Inna rabbi no jooma an ala siratin mo e dow laawol mustaqimin foccingol wondema o tooñataa hay gooto. Fa in tawallaw si on huccitii on salike, faqad ablagtukum gomɗii mi yottinanii on ma ursiltu bihi kon ko neliraami ilaykum faade mon. Wa yastakhlifu rabbi jooma an halkay on o lontina woɓɓe goo, qawman yimɓe ghayrakum ɓe wonaa onon. Wala tadurrunahu ɗum lorrataa Allah shay'an huunde keeferaaku mon ngun. Inna rabbi no jooma an ala kulli shay'in e dow kala huunde hafizun ko reenuɗo. Allah daali, walamma jaa tuma nde arno amruna yamiroore amen halkugol ɓe, najjayna men danduno Huudan annabi Huudu, wallazina e ɓen amanu gomɗinɓe ma'ahu wondi e makko, bi rahmatin sabu yurmeende minna immorde amen, wa najjaynahum men dandi ɓe min azabin immorde lette khalizin sattude. Wa tilka Aadun ɓe Aadinkooɓe, jahadu ɓe yeddi, bi ayati rabbihim aayeeje jooma maɓɓe ɗen, wa asaw rusulahu ɓe yeddi nelaaɓe Allah ɓen, wattaba'u ɓe jokki, amra yamaruyee kulli jabbaarin kala dundarankeejo aniidin saldalɗiiɗo. Wa utbi'u ɓe jokkintinaa fi haadihi dunya ka ngurndan aduna ɗo laanatan kuddi. Wa yawmal qiyamati ñande darngal, alaa hey, inna Aadan no Aadinkooɓe ɓen, kafaru rabbahum ɓe yeddi jooma maɓɓe. Alaa hey, bu'dan halkaare wonanii li Aadin, Aadinkooɓe ɓen, qawmi Huudin, yimɓe annabi Huudu. Ɓee ɗoo hari ɓe marno doole. Raɓɓiɗuɓe maɓɓe ɓen no jogii soganaaji 50. On ittay ɗoo konton 50 raɓɓiɗuɓe ɓen. Juutuɓe ɓen ko soganaaji 70 jogii. Allah okki ɓe cembe, okki ɓe doole, okki ɓe cellal, okki ɓe ngurdam moƴƴa. Kono non, o neli nelaaɗo e maɓɓe, ɓe salii. Ɓay ɓe bewi, ɓe inni, "Man asaddu minna quwwa?" Menen ko hombo ɓuri men doole? Allah wi, "Ne, mi halkiray on ko yitere yiyata." Hendu. Allah prépari hendu. O wurti ndun e maɓɓe. Sabu samaniyata ayyamin, o, Suratul Haqatu ley to. Jemmaaji jeetati e ñalormaaji jeeɗiɗi. Leydi ndin, tawi ɓe irino woɓɓe maɓɓe jasi gayɗe yo iro fii yo ɓeydo doole. Kono si ndu ari, ndu helay on tigi. Ndu irta huntere nden, ndu tappita haa ɗaata ndu naɓa. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. Ruyni ɓe fof maɓɓe. Ɓee ɗoo ko non Allah halkirnoo ɓe. Ɓee ɗoo kadi ko Yaman ɗoo wonnoo. Na yo ko yimɓe ɓen sikku ɗum ko e adunaaru goo. Na aduna goo. Ɗoo ko Yaman ɗoo ɓe wonnoo. Hakkunde Yaman e Arabie Saoudite. Ko ɗon ɓe wonnoo kamɓe. Allah daali, "Wa ila Samuuda," men nulno faade Samiidinkooɓe ɓen, "akhaahum," siɗɗo maɓɓe, "Saalihan," no maaki annabi Saalihu. Qaala, o maaki, "Yaa qawmi," ko onon yo yimɓe, "u'budullaha," wootinɗinee rewon Allah. "Ma lakum," alanaa on, "min ilaahin," reweteeɗo o, "ghayruhu," mo wonaa Allah. "Huwa," ko Allah, "ansha'akum," woni ko tagi on, "minal ardi," o itti ka leydi sabu tagugol ben men Aadama. "Wasta'marakum," o wurni on, "fiihaa," ka leydi ton. "Fastaghfiruuhu," insinee ka makko, "summa tuubu," refti tuubon, ruttoɗon, "ilayhi," faade e makko. "Inna rabbii," no jooma an, "qariibun," ko ɓattiiɗo, "mujiibun," jaabinoowo du'a. Qaaluu, ɓe wi'i, "Yaa Saalihu," kay yo Saalihu, "qad kunta," gondi a laatike, "fiinaa," hakkunde amen ɗoo, "marjuwan," ka jortaaɗo wonugol aaden mokoɓaa. "Qabla haazaa," atto ko ko jokkuɗaa ɗoo. "Atanhaanaa," e a haɗay men, "an na'buda," nde men ronka rewde, "maa ya'budu," kon ko rewaynoo, "aabaa'unaa," baabiraaɓe amen ɓen. "Wa innanaa," no menen, "la fii shakkin," men wonii e sikke, "mimmaa tad'uunaa," kon ko noddataa men, "ilayhi," faade mum, "muriibin," linnuɓe sikke. Menen meɗen tijjinoo ko wonɗaa mokobaa, wona almaamiijo amen ka rewgol sanamu an ko innugol yo men terto ko men tawri mawɓe ɓen kon. Qaala, o maaki, "Yaa qawmi," ko onon yo yimɓe, "ara'aytum," mi lanndike on, yeetee lan, "in kuntu," si mi laatike, "alaa bayyinatin," e dow ɓannganduye, "min rabbii," immorde e jooma an, "wa aataanii," o okki lan, "minhu," immorde e makko, "rahmatan," annabaaku, "wa man yansurnii," ko hombo wallatammi, "minallaahi," immorde e lette Allah ɗen, "in asaytuhu," si mi yeddii mo. "Famaa taziiduunanii," on ɓeydataa lan, "ghayra takhsiirin," si wonaa perdi. "Wa yaa qawmi," ko onon yo yimɓe, "haazihi," e hino mba, "naaqatullaahi," ko naagewa Allah. "Lakum," no woodani on e mabba, "aayatan," ko wi'etee kon maande goongugol annabaaku an. Ɗum ɗoo kadi ko kamɓe lanndi. Ɓe inni, "Si a faala yo men jokke, a yi nde fetere, a yaltinanay men ngolooba ɗoo. Hara koyɗe ɗen ko nii, hoore nden ko nii, ndaande nden ko bee." Ɓe sappii, ɓe waɗi mbaadiiji no ɓe faalira non. Tawa kadi mba wondi e ɓiɗɗo, ɓiɗɗo on kadi no wa'i non net. Nabi Saalihu juuli darɗe ɗiɗi, tori Allah. Ƴetti tuggoru maɓɓe no tappi fetere nden tun, naagewa mba yalti. Inni, tawi non ɓe fof ko yarirde wootere ɓe jogi. Jooni non awa ndiyan ɗan ko yo sende hakkunde maɓɓe. Kamɓe si ɓe ƴoogoyi hannde, janngo ko ngelooba mban e ɓiɗɗo mum on. Woniri non, yaari non. Haa ñannde goo wi'eteeɗo Gudaaru on, o ari soodugol beere, o inni debbo o yo addan mo ndiyan ko jilla. O wi'i, "E hannde ko tuuru naage am mban ndiyan alaa." O inni, "A min mi senda en e ɗum." Tawi non ɓe fof ɓe tawti mo e propos ji ɗin. Ƴetti kaafa o sakkoyi mba ka mba iwrata ɗon. O sodi mba, soppi koyɗe mabba on. Ɓiɗɗo on dogi yiltiti ka mba iwri ton. Ɓe wari neene on, ɓe ñaami. Annabi Saalihu tawi alaa ɗon. Ɓe arti ɓe inni, "Saalihu, men wari ngelooba, men ñaami." Inni, "E ko ɗum waɗi ɗum?" Ɓe inni, o wi no heddani on balɗe tati aduna. Hannde geece mon ɗen soyɗa. Janngo ɗe wojja. Faɗɗi janngo ɗe ɓawla halke ɗo. Woniri non kadi. Amɓe ɗo ko Jibrila haace maɓɓe, ɓe fof ɓe yoori. O yaa qawmi, ko onon yo yimɓe, haazihi, e hino mba, naaqatullaahi, ko naagewa Allah ni, lakum, no woodani on e mabba, aayatan, maande. Fadaruha, terte mba, ta'kul, mba ñaama, fi ardillaahi, ka leydi Allah. Wala tamassuha, wata on memin mba, bisu'in, ko boni. Fa ya'khuzakum, sakko nanga on, azabun, lette, qaribun, ɓatti. On memay mba tu lette ɗen ara. Fa aqaruha, ɓe sodi naagewa mba. Fa qaala, ɓe wi'ana, tamatta'u, dakmite, ko ɗum woni wuure, fi daarikum, ka galleeji mon, salasata ayyamin, balɗe tati. Zalika, ɗum ɗo, wa'dun, ko fodoore, Ghayru makzubin, nde wonaa fenneteende. Balɗe tati pet. Falamma jaa, tuma nde arno, amruna, yamiroore amen halkugol ɓe, najjayna, men dandi, Salihan, annabi Salihu, wallazina, e ɓen, amanu, gomɗinɓe, ma'ahu, wondi e makko, bi rahmatin, sabu yurmeende, minna, immorde e amen, wa min khizyi yawmi izin, e koyeran nden ñande. Inna rabbaka, no jooma ma, huwal qawiyyu, kanko woni dolnuɗo, al azizu, fooluɗo. Al azizu, tedduɗo. Wa akhadha allazina, nangi ɓen, zalamu, tooñuɓe, as-sayhatu, haacaango Seydina Jibril. Fa asbahu, ɓe wattini, fi diyarihim, ka tandeeji maɓɓe, ka galleeji maɓɓe, jasimina, ko ɓe jicciiɓe hoore koppi maɓɓe maayi. Ka an lam yagnaw, a wi'ay ba ɓe ñiiɓaali, fiha, ka galleeji ton. Ala hey, inna Samuda, no Samidinkooɓe ɓen, kafaru rabbahum, ɓe yeddii jooma maɓɓe. Ala hey, bu'dan, halkaare wonanii li Samuda, Samidinkooɓe ɓen. Allah daali, wa laqad ja'at, gondi ari, rusuluna, nelaaɓe amen, malaa'ika, Ibrahima, ka annabi Ibrahima, bil busra, weltinirgol mo o heɓa e ɓiɗɗo. Qaalu, malaa'ikaaji ɗi wi, salaaman, kisiyee. Qaala, annabi Ibrahima maaki, salaamun, kisiyee onon kadi. Fama labisa, wurin annabi Ibrahima nennaaki, an jaa, tawi o addi, bi ijlin, ngaari, hanizin, fayndi, juɗaandi haa ɓenndi. O ɓannani ɓe, ɗa anndi aada men on, sa ɓannani koɗo ko ya wirnito. O ɓanni, o wirniti. Wonoy seeɗa argol ndaara si ɓe woɗɗini. Falamma ra'a, nde annabi Ibrahima yi'uno, aydiyahum, juuɗe ɓe malaa'ikaaɓe, la tasilu, yottaaki, ilayhi, faade teewu on, ɓe ñaamaali, ɓe yari. Nakirahum, o faayi ɓe kisan. E seppuɓe nge naange, e ɗuma ɓannane teewu e ɗuma. Est-ce que ko yimɓe ni? Nakirahum, kisan o faayi ɓe. Wa awjasa, o soomi, minhum, e maɓɓe, khiifatan, kulol, o huli. Qaalu, ɓay malaa'ikaaji ɗi yi ko huli kon, ey, la takhaf, wata hulu. Inna, no menen, ursilna, men nelaama, ila qawmi Luutin, faade yimɓe annabi Luutu ɓe. Wa imra'atuhu, tawi sonnaajo annabi Ibrahima on, neene Sarata, qa'imatun, himo dari. Fa dahikat, o moosi. Fa bassarnaha, men weltiniri mo, bi Ishaqa, geɗaljo no maake Ishaq. Wa min wara'i Ishaqa, no ɓaawo annabi Ishaqa, Yaquba, annabi Yaqub. Wo annabi Ibrahima wuuruno hay taaniraawo mum on annabi Yaqub. O welo welo ɗo, fa bassarnaha bi Ishaq, wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Ɓe wuuruno haa ɓe yi annabi Yaqub. Kamɓe wonnooɓe duuɓi heɓaali ɓiɗɗo. Nabi Ibrahima noon ɓe wuurno duuɓi 200 e goɗɗum. Qalat, neene Sarata maaki, ya waylata, e jallo an, a alidu, e mi jibinay, wa ana min ajuzun, ko mi yummiraawo ronkuɗo. Wa haza ba'li, o moodibbo an, shaykhun, ko berraawo. Inna haza, no jibingol menen ɗo ɗiɗo ɓiɗɗo, la shay'un, ko huunde, ajibun, hawniinde. Heɓugol men, menen ɓiɗɗo, ɗum ɗo ko kaawake. Qaalu, malaa'ikaaji ɗi wi, ata'jabina, e on haawi, min amrillahi, yamiroore Allah nden, rahmatullahi, yurmeende Allah ndin, wa barakatuhu, e barkiiji mon, alaykum, ko waɗe dow mon, ahlal bayti, kono yo yimɓe belefon annabi Ibrahim. Innahu, no Allah, hamidun, ko yetteteeɗo e dow neemaaji makko ɗin, majidun, tedduɗo. Jooni noon, falamma zahaba, nde yawno an Ibrahima, gay annabi Ibrahima, arraw'u, kulol ngol, wa ja'atu, ari mo, al busra, welo welo ngon, wonde ma o heɓay ɓiɗɗo. Yujadiluna, woni noon hannde kadi mo wenja lanɗo men, fi qawmi Luutin, fi yimɓe annabi Luutu ɓen. Inna Ibrahima, no annabi Ibrahima, la halimun, ko muññiiɗo, awwahun, heewuɗo ruttagol e Allah, munibi, ruttiiɗo. Awwahun, heewuɗo ɗoftaare, munibi, ruttiiɗo e Allah. Jooni noon ɓe tefude. Ko honno so yehi ko on halkay saare nden, yimɓe gonɗinɓe no toon. Ɓe ɗaɓɓude dow dialogue fii annabi oɗo Luutu. Annabi Luutu men annabi Ibrahima ko jeyduɓe. Yiɓe hawti ka enɗan. Yeggiti tun ko honɗum kaaw, ko annabi Luutu, annabi Ibrahima ko kaaw maɓɓe. Ka sengo kaaw yiɓe hawti. Jooni noon tawi annabi Ibrahima no faala dialogude fii ko honno annabi Luutu awa e ɓeynguure mum nden bete daɗiroyta. Jooni noon malaa'ikaaji ɗi wi'ani ɓe, ɓe wi'i, "Ya Ibrahimu, kayyo Ibrahima, a aridu ɗurnu an haza e ɗee ɗoo wenje. Accir ni, innahu ko woni fiye fiyaake, qad jaa gondi ari, amru rabbika yamiroore jooma ma halkugol ɓe. Wa innahum no kamɓe, aatihim aray ɓe azabu lette ghayru mardudin ɗi wonaa rutteteeɗe." Allah daali, "Walamma jaa tuma nde arno rusuluna nelaaɓe amen ɓe Luutan ka annabi Luutu, si'a bihim, suni sabu maɓɓe." Worɓe, o yii kadi ko labaaɓe, ɗum maapini mo moƴƴa. Wa daaga bihim, o ɓittori sabu maɓɓe zar'an beccal. Wa qaala, o maaki, "Haza hannde, yawmun ko ñalaande asibun sattunde." Tawi noon ɓe wondi e problème on ton ɓeyngu maɓɓe. Si ɓe heɓi hoɓɓe tun ɓeyngu maɓɓe no huɓɓude yiite, waɗa baape mum ndu curki immo. Bandiji saare nden annda awa Luutu heɓi hoɓɓe worɓe, mayi jeenoyen ɓe. Ko ɗum ɗo wonno debbo on hari ko complice on no. Ko nde ɓe heɓi hoɓɓe o mo huɓɓude yiite ale, o bappa baape curki wi waɗa. Saare nden e Luutu heɓi hoɓɓe, yahanen. Allah daali, "Wa jaahu," ari annabi Luutu, "qawmuhu," yimɓe makko ɓe, "yuhra'una," hiɓe yacco, "ilayhi," faade makko. "Yuhra'una," hiɓe yacco, "ilayhi," faade annabi Luutu. "Wa min qablu," atto ɓe arde ɗon, "kanu," ɓe laatino, "ya'maluna sayyi'ati," hiɓe golla boneeji. Haaju maɓɓe alaa e rewɓe, ko worɓe kamɓe. Qala, o maaki, "Ya qawmi," ko non yo yimɓe, "ha'ula'i banati," ɓikkoy deye nde saare, "hunna," ko ɓe, "atharu lakum," ɓuri on laaɓande e di worɓe. "Fattaqullaha," hule Allah, "wala tukhzuni," watan hoynan, "fi dayfi," e hoɓɓe am ɓe. O maaki, "Alaysa minkum," e alaa hakkunde mon, "rajulun," gorko, "rashidun," feewuɗo, mo no yamira ko moƴƴi, haɗa ko boni? Qaalu, ɓe wi, "Laqad alimta," gonɗi hiɗa anndi, "ma lana," alanaa men, "fi banatika," ɓikkoy dewe nde saare, "min haqqin," haaju, ɗa anndi menen haaju amen alaa e rewɓe. "Wa innaka," an, "la ta'lamu," hiɗa anndi, "ma nuridu," kon ko men faala. Ko worɓe on menen men yiɗi. Qaala, annabi Luutu maaki, "Law anna li," sinndo no woodanno lan, "bikum," e mon, "quwwatan," doole, "aw aawi," ma mi soroya, "ila rukunin," faade e gorol, "shadidin," tiiɗungol doole, kono walla lan mi jawlo o. Tawi hannde kadi jaabondiraama konnguɗi sofi par haa banndiiro e maɓɓe go immi toon, teɓɓi e daande annabi Nuuhu nde seeri ɓe. Yaltin hoɓɓe maa ɓen. On tuma Jibrila no wondi e malaykaaɓe arɓe ɓen. Ko ni o ari tun o pottini annabi Nuuhu, hey, woni riiga. Ni annabi Luutu, hey, wonir sera ɗo. Qaalu, ɓe wi, "Ya Luutu, kay yo Luutu, inna no menen rusulu rabbika, ko men nelaaɓe jooma ma. Lan yasilu, ɓe yottinta, ilayka, faade ma ko boni. Fasiri, seenodu, bi ahlika, ɓeynguure ma nden, bi qit'in, ka taƴe, minal layli, jemma. Wala yaltafit, wata yeƴƴito, minkum, e mon, ahadun, hay gooto, illa imra'ataka, si wonaa debbo ma on. Innahu, no debbo ma on, musibuha, heɓay mo, ma asabahum, ko heɓi ɓeya kon. Inna maw'idahum, fodoore halkugol ɓe ngol, assubuhu, ka subaka." Annabi Luutu, miɗo faalaa ko ɓuri ɗum yaawude. Jibrila wi, "E, alaysa subuhu, e laataaki subaka, bi qaribin, ko ɓatti? E tawi le ka hoore subaka ɓe woni?" Jibrila wi, "Ka subaka men halkata ɓe." Wi, "Miɗo faalaa ko ɓuri ɗum yaawude." Ka daranoo ɗon, Jibrila wutti ɓe. Ɓe fof ɓe wumi e ɓe, Allah mehi gite maɓɓe ɗe. Ko e ɗum on wembere ɓe woni haa lette ɗen ari. Allah daali, "Falamma jaa," tuma nde arnoo non, "amruna," yamaruye amen halkugol ɓe, "ja'alna," men waɗi, "aliyaha," dow saare nden, "safilaha," ley. Ɓe ari no waɗde nambara hulɓini. Ɓo Jibrila ƴettu saare maɓɓe nde, naɓi nde haa ka kammu aduna ɗo, wayliti. Ko wonnoo dow kon wontiri ley. "Wa amtarna," kadi men toɓini, "alayhim," e hoore maɓɓe, "hijaratan," kaaƴe, "min sijjilin," immorde loope juɗaaɗe, "mandudin," jokkondir. Tawi ko leydi waylitaa ko yonaali, tawi be Allah kadi toɓina kaaƴe hoore maɓɓe. Tawi noon kaaƴe ɗen kadi musawwamatan, ko maandinaaɗe, inda rabbika, ka jooma ma. Mo bee hayre aray nde yula on tigi nden, tawi no maandina. Nde ɗo ko haa e kaarijo nde hata. Wa ma hiya, nden saare wonaali, min azzalimina, e ɓe heeferaaɓe Makka, bi ba'idin, ko woɗɗi. Hiɓe rewa ɗo, ko Jordani e ɗo, Jordani woni. Ka binde maayo. Ɗum batte no ɗum ay ɓe so waɗi ka YouTube ɗo, on yiyay test ji no waɗa moƴƴa non fii ɗum. Ndaarama wo bombe atomique yanno e nder leydi ɗo. Haa hannde ɗumaaɓe no yahude waɗa test ji e mum moƴƴa moƴƴa. Ko holli goonga ɓee ɗo Allah saaƴinno goɗɗum e nde nokkuure ɗo. Allah daali, "Wa ila Madyana," janto fii Madyanankooɓe, "akhahum," siɗɗo maɓɓe, "Shuayban," no maaki annabi Shuaybu. Qala, o maaki, "Ya qawmi," ko onon yo yimɓe, "ubudullaha," wootinɗinee rewon Allah. "Ma lakum," alanaa on, "min ilahin," reweteeɗo wo, "ghayruhu," mo wonaa Allah. "Wala tanqusul mikyala," wata on ɗuytu etu, "wal mizana," e peese. "Inni," no min, "arakum," miɗo yi'a on, "bi khayrin," e moƴƴere, si tawi on waɗi ɗiɗo. "Wa inni," no min, "akhafu alaykum," miɗo huli e dow mon, "azaba yawmin," lette ñalaande, "muhitin," howindo e toonde, si tawi on yeddi. "Wa ya qawmi," ko onon yo yimɓe, "awful mikyala," jurne etu, "wal mizana," e peese, "bil qisti," no nunɗiri. "Wala tabkhasu nnasa," wata on ɗuyta yimɓe ɓen, "ashya'ahum," piiji maɓɓe ɗin. "Wala ta'saw," wata on yaaru, "fil ardi," ka leydi, "mufsidina," alhaali laataade ko bonnooɓe. Baqiyatullahi, ko heddi ko Allah kon, khairul lakum, ɓuri on moƴƴande, in kuntum, si tawi on laatike, mu'minina, kon gomɗinɓe. Wa ma ana, mi wonaali, alaykum, e dow mon, bi hafizin, wurtaaɗo. Qaalu, ɓe wi, ya Suwaybu, kay yo Suwaybu, a salawatuka, e ko dewal ma ngal, ta'muruka, yamirma, an natruka, nde men tertoto ma, ya'budu, kon ko rewayno, aba'una, baabiraaɓe amen ɓen. Aw an naf'ala, ma nde men huwata, fi amwalina, e jawle amen ɗen, ma nasha'u, kon ko men yiɗi. Innaka, an Suwaybu, la antal halimu, ko an woni muññiiɗo, ar-rashidu, feewuɗo. Ɓe faandi ɗum ɗo non, istihza'an, ka jalnagol Annabi Suwaybu. Qala, o maaki, ya qawmi, ko onon yo yimɓe, ara'aytum, mi landike on, yeetee lan, in kuntu, si tawi mi laatike, ala bayyinatin, e hoore ɓangandiye, min rabbi, immorde e jooma an, wa razaqani, o arsiki lan, minhu, immorde makko, rizqan hasanan, arsike moƴƴo. Wa ma uridu, min mi faalaaka dey, an ukhalifakum, nde mi lontoto on, ila ma anhaakum, faade ko haɗumi on, anhu, e muɗum. In uridu, min mi faandaaki, illa al islaha, si wonaa moƴƴingol, mastata'tu, yeru wo no mi waawiri. Wa ma tawfiqi, hawrindintaa lan non, illa billahi, si wonaa Allah. Alayhi, ko e Allah, tawakkaltu, woni ko yowitiimi. Wa ilayhi, ko faade e Allah, unibu, woni ko ruttotoomi. Wa ya qawmi, ko onon yo yimɓe, la yajrimannakum, wata faggintin on siqaaqi lundagol lan, an yusibakum, nde heɓata on halakuye. Misla ma asaba, sifa ko heɓunoo qawma Nuuhin, yimɓe Annabi Nuuhu, aw qawma Huudin, ma yimɓe Annabi Huudu, aw qawma Saalihin, ma yimɓe Annabi Saalihu. Wa ma qawmu Luutin, wonaali yimɓe Annabi Luutu ɓen, minkum, e mon, bi ba'idin, ko woɗɗi. Onon e ɓee yimɓe Annabi Luutu, hakkunde mon woɗɗa. Hiɗon anndi ko men waɗi ɓe kon ɓaawo ɓe yeddii men. Wastaghfiru rabbakum, insinee ka jooma mon. Summa tuubu, refti tuubo ruttoɗon, ilayhi, faade e Allah. Inna rabbi, no jooma an, rahimun, ko yurmeteeɗo, waduudun, giɗo. Qaalu, ɓe wi, ya Suwaybu, kay yo Suwaybu, ma nafqahu, menen men faamataa, kasiiran, ko ɗuuɗi, mimma taqulu, e ko ko wonɗaa haalude. Wa inna, no menen, la naraka, meɗen yi'e, fiina, hakkunde amen, da'ifan, ka lo'uɗo. Wa lawla rahtuka, si wonaano gorol maa ngol, la rajamnaka, men fiɗeteno kaaƴe haa maaya. Wa ma anta, wonaali wurin, alayna, e dow amen, bi azizin, tedduɗo. Qaala, o maaki, ya qawmi, ko onon yo yimɓe an, a rahti, e ko gorol an ngol, a'azzu, ɓuri teddude, alaykum, e dow mon, minallahi, e dii Allah. Wattakhastumuhu, on jogitike Allah, wara'akum, ɓaawo mon, zihriyan, werlaaɗo. Inna rabbi, no jooma an, bima ta'maluna, ko golloton kon, muhitun, ko howindorɗo gandal. Wa ya qawmi, ko onon yo yimɓe, i'malu, golle, ala makanatikum, e kon ko laatiɗon hiɗon gola. Inni, no min, amilun, miɗo gollude diina an. Sawfa ta'lamuna, arma anndon, man ya'tihi, on mo aroyta ɗum, azabun, lette, yukhzihi, ɗe hoyna mo. Wa man huwa, e on mo kañum, kazibun, ko fenuɗo. Wartaqibu, habbite, inni, no min, ma'akum, wondude e mon, raqibun, ko mi habbitiiɗo. Walamma jaa, tuma nde arno, amruna, yamiroore amen halkugol ɓe, najjayna, men danduno, Shu'ayban, Annabi Shu'aybu, wallazina, e ɓen, amanu, gomɗinɓe, ma'ahu, wondi Annabi Shu'aybu, bi rahmatin, sabu yurmeende, minna, immorde e amen. Wa akhadhati allazina, nangi ɓen, zalamu, tooñuɓe, nangi ɓe, assayhatu, haacaango Saydina Jibril, fa asbahu, ɓe wattini, fi diyarihim, ka galleeji maɓɓe, jasimina, ko ɓe jicciiɓe e hoore koppi maɓɓe maayi. Ka an lam yaghnaw, waytima ɓe ñiiɓaano, fiha, ka galleeji ɗon. Ala hey, bu'dan, halkaare wonani, li Madyana, Madyanankooɓe, kama ba'idat, wona halkaare woniranno Samuuda, Samiidinkooɓe. Ɓee ɗoo fow ko halakuyee on, ko gooto Allah halkunoo ɓe. Allah daali, walaqad arsalna, gomɗii men neli Muusa, Annabi Muusa, bi ayatina, wondude e mu'jizaaji amen jeenay, wa sultaanin, e dalil, mubiinin, ɓannguɗo, ila Firawna, faade ka Firawna, wa mala'ihi, e mbatu makko. Fattabawu, ɓe jokki, amra Firawna, yamaruyee Firawna on. Wa ma amru Firawna, yamaruyee Firawna wonaano bi rashidin, ko feewi. Hari naa goonga. Jooni non, yaqdumu, o ardoyto, qawmahu, yimɓe makko ɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, kanko Firawna. Fa awradahum, o jolnoya ɓe, annaara, ka yiite. Ɗum woni o naadoya ɓe ka yiite. Wa bi'sa, boni, alwirdu, jolirde, almawrudu, jolaande. Wa utbi'u, ɓe jokkintina, fi hazihi, ka ngurndan aduna ɗo, la'anatan, kuddi. Wa yawmal qiyamati, ñande darngal, bi'sa, boni, arrifudu, ballal, almarfudu, wallangal. Zalika, ko ko janngaa ɗo dey, min amba'il qura, ko jeyaa ɗum e habaruuji ca'e ni. Naqussuhu, meɗen qissoo ɗum, alayka, e dow ma. Minha, no e ca'e ɗen, qa'imun, dariiɗe, no e batte mum. Wa minha, no e majje, wa hasidun, e soñaade. Wona saare yimɓe Annabi Luut. Nden non batte yin fus wala. Yiyata batte. No woodi non wona ɓe yimɓe Annabi Shuaybu ɗo, ɓe Madiyanankooɓe, hari Nelaaɗo en tigi rewayno ɗon. Nde ɓe yahayno hare, mi tanƴini Tabuka. Ɓen ɗon ca'e batte on, on yi'ay haa hannde no wooda. Amma ɓee ɗo, ɓee ɗo yimɓe Annabi Luutu, Allah wi'i, wa hasid. Ko ɗen ca'e ɗon Allah soñuno ɗe, lanni fii mum few. Allah daali, "Wa ma zalamnahum," men tooñaano ɓe. "Walakin," si ko woni, "zalamu," ɓe tooñi, "anfusahum," ko'e maɓɓe. "Wa ma aghnat," duncaano, "anhum," gayo maɓɓe, "alihatuhum," reweteeɗi maɓɓe, "allati," ɗi, "yad'una," hiɗi ɓe rewayno, "min dunillahi," ko woni Allah, "min shay'in," huunde. "Lamma jaa," tuma nde arno, "amru rabbika," yamiroore jooma maa nden. "Wa ma zaduhum," ɗum ɓeydaano ɓe, "ghayra tatbibin," si wonaa perdi. Si en ndaari ila fuɗɗen janngude ɗo, en taway o sirku, lette mum ɗen ko ila ka aduna ɗo goy. Kala waɗɗo sirku on programme mum, pellet ko aduna ɗo Allah fuɗɗoto mo lettude. Ɓee ɗo fop no tawa e programmeji maɓɓe dari sirku. Allah daali, "Wa kazalika," ko wonani, "akhzu rabbika," nangande jooma maa nden. Ko ni net Allah nangirta. "Iza akhadhal qura," si o nangi saare, "wa hiya," hara yimɓe saare nden, "zalimatun," ko tooñirde sirku e keefeeru, "inna akhzahu," no nangande Allah nden, "alimun," ko muusunde, "shadidun," tiiɗunde. "Inna fi zalika," no ko ko jantaa ɗo, "la ayatan," ko tasakuye, "liman khafa," wonande on mo no hula, "azabal akhirati," lette laakhara ɗen. "Zalika," nde ñalaande laakhara, "yawmun," ko ñalaande, "majmu'un lahun nasu," nde yimɓe ɓen fof mooɓoyte. "Wa zalika," nden ñalaande, "yawmun," ko ñalaande, "mashhudun," seedeteende. Ay yuhdaru jami'il khalq. Tagu ngun fof mooɓoto ɗon nde ñande. Allah daali, "Wa ma nu'akhiruhu," men nenniraali nden ñalaande, "illa li ajalin," si wonaa haa e lajal, "ma'dudin," lintaangal, haa e dumunne anndaaɗo. "Yawma ya'ti," ñande darngal ari, "la takallamu," wowlataa, "nafsu," wonki wo wonki, "illa bi iznihi," si wonaa e duŋay Allah. "Fa minhum," no e maɓɓe kamɓe tagu ngun, "shaqiyyun," malkisaaɗo, "wa sa'idun," e malaaɗo. "Fa amma allazina," amma ɓen, "shaqu," malkisaaɓe, "fa finnaari," ka yiite ɓe wonoyta. "Lahum," no woodani ɓe, "fiha," ka yiite ton, "zafirun," sowto, "wa shahiqun," e hiikaango. "Khalidina," ko ɓe luttinteeɓe, "fiha," ka yiite ton. "Ma damati samawati," embere ko duumi kammuuli wal ardi e leydi, "illa ma sha'a rabbuka," sona kon ko jooma ma muuyi. "Inna rabbaka," no jooma ma, "fa'alun," ko huuwoowo, "lima yuridu," huunde wo ko faala. "Wa amma allazina," amma si ko ɓen, "su'idu," malaaɓe, yo Allah malnu en wattida e maɓɓe, "fa fil jannati," ka aljanna ɓe wonoyta, "khalidina," ko ɓe luttinteeɓe, "fiha," ka aljanna ton, "ma damati samawati," embere ko duumi kammuuli wal ardi e leydi, "illa ma sha'a rabbuka," sona kon ko jooma ma muuyi. "Ata'an," ɗum ɗo ko dokke, "khayra majzuzin," ɗe wonaa taƴondirayɗe. Aljanna on kan, ko goonga, ko golleeji ɗin, kono kado on no tawa. Ko ata'an, ona ko yewten Suratul Naba'i to kadi, ko ata'an on, ko dokke. Allah daali, "Fala taku," wata laato, "fi miryatin," e sikkitaare an annabiijo Muhammad, "mimma ya'budu," ko ko rewata, "ha'ula'i," ɓe yimɓe Makka. "Ma ya'buduna," ɓe rewaali, "illa kama ya'budu," si wona wona rewirayno, "aba'uhum," baabiraaɓe maɓɓe ɓen, "min qablu," ko adii. "Wa inna," no menen Allah, "lamuwaffuhum," ma men jurnan ɓe, "nasibahum," geɓal maɓɓe lette ɗen, "khayra manqusin," ko aldaa e ɗuytugol. "Wa laqad atayna Musa," gondi men okki annabi Musa, "alkitaba," Tawreta, "fakhtulifa," ɓe luutondiri, "fihi," fi Tawreta. "Wa lawla kalimatun," si wonaano daalol, "sabaqat," aditiingol, "min rabbika," immorde e jooma ma, "la qudiya," ñaaweteno, "baynahum," hakkunde maɓɓe ka aduna ɗo. "Wa innahum," no kamɓe, "la fi shakkin," ɓe woni e sikke, "minhu," e Alqur'aana, ko ɗum woni yimɓe ma ɓen, "muribin," linnuɓe sikke. "Wa inna kullan," kala gonɗinɗo ba, yedduɗo ba, "lamma la yuwaffiyannahum," si wonaa ma jurnan ɓe, "rabbuka," jooma ma, "a'malahum," golleeji maɓɓe ɗi. Njoddi golle maɓɓe, o yoɓay ɓe haa juura. "Innahu," no Allah, "bima ya'maluna," e kon ko ɓe gollata, "khabirun," ko humpitiiɗo. "Fastaqim," ñiiɓu e diina kan an annabiijo Muhammad. "Kama umirta," wona yamiraɗaa non. "Wa man taaba," e ɓen tuubuɓe, "ma'aka," wondi e ma, kamɓe kadi yo ɓe ñiiɓu e diina kan. "Wala tatghaw," wata on bew, jokkon ko Allah harmini kon. "Innahu," ko woni Allah, "bima ta'maluna," ko golloton kon, "basirun," ko reenuɗo. "Wala tarkanu," wata on ooño, "ilal lazina," faade ɓen, "zalamu," tooñuɓe. Wata on wonu tooñooɓe. "Fatamassakumun naaru," sakko mema on yiite ngen. "Wa ma lakum," alanaa on, "min dunillahi," ko woori Allah, "min awliya'a," weldiɓɓe. "Summa la tunsaruna," refti o walletaake. Allah daali, "Wa aqimi salata," ñinnu julde, "tarafayi nahaari," ka sera ñallal, juula subaha e fana e alansara. "Wa zulafan," e ka niɓe, "minal layli," jemma, juula futuro e geeƴe. "Innal hasanati," no salawatul khamsi, "yudhibna sayyi'ati," naɓay boneeji ɗin. "Zalika," ko ko jantaa ɗo, "dhikra," ɗum ko waaju, "lizakirina," wonande waajitotooɓe. Ɗiɗo waqutuji jowi, Nelaaɗo o maaki no wawi wana caangol si ili e tande mo ɓe. Si o tigi lootike ɗon laabiiji jowi ñallal, ene o waaloday e tuundi? O waalodata. Ɗum ɗo kadi sabu cippagol o aya ko sahabaajo goo woni sonnaajo njanano. O dogi wari o wulliti ka Nelaaɗo. Ɗum maapini mo haa ɗum tuma waqutu fewndi tun, Nelaaɗo wi yo juule. Juula haa gayna tun, ɓe maaki ene goɗɗo no arno ɗo naane, honto woni? Antuma e Nelaaɗo ko min, antuma ɓe janngani mo o aya. O inni ene ɗum ɗo Nelaaɗo ko min tun jeyi. Nelaaɗo maaki o ko mofte an ɗen fof. Wa aqimi salata tarafayi nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ko ɗum mo waɗi bone, yo ndaaru kisan ko ɓuri e moƴƴude o waɗa. Parce que wal waznu yawma izil haq. Peesoygol golleeji ɗin ko goonga ñande darnga. Sa bonni tuubu ruttoɗa waɗa ko moƴƴi. Kala dow daroyiɗo yeeso Allah, peesa ɗon bonɗi ɗin ɓuri, haray de wedditaare waɗi. Ɓayru moƴƴere ko sappaɓel yoɓete. Bone non ko bone mo golluɗa. Si ɗum fawaama e balance ɗo, goɗɗo bonki makko kin peesi moƴƴi makko ɗin, haray vraiment o tigi hari ko welsindiɗo nani. Allah daali fa lawla, wasbir. Wasbir muñño yo annabiijo Muhammad. Fa inna Allaha, Allah la yudi'u o yeebata ajral muhsinina baraaji moƴƴinooɓe golle ɓe. Fa lawla ko haɗi kana laato minal quruni e ɗe cay min qablikum immorde ko adi on. Ulu baqiyatin joomiraaɓe kedde diina, haqqillaaji diina. Yanhawna ɓe no haɗa anil fasadi gay bononda fil ardi e ndi leydi, illa qalilan si wona seeɗaaɓe mimman anjayna ɓen ɓe men dandi min nun e maɓɓe. Wattaba allazina jokki ɓen zalamu tooñuɓe, ma utrifu kon ko ɓe nemina fihi e muɗum, wa kanu ɓe laati mujrimina bomɓe. Wa ma kana rabbuka jooma ma siforaali li yuhlikal qura ha o halka yimɓe saare bi zulmin e hoore tooñe. Wa ahluha hara yimɓe saare nde muslihuna ko moƴƴinooɓe. O waɗata ɗum. Walaw sa'a rabbuka hara jooma ma yiɗuno, la ja'ala nnasa o waɗayno yimɓe ɓen fof ummatan wahidatan dental gootal e hoore diina woota. Wala yazaluna yimɓe ɓen seerata mukhtalifina ko ɓe luutondir. Fii fiyaake diina on. Illa man rahima rabbuka sona ɓen ɓe jooma ma yurmin. Walizalika ko sabu ɗum tigi khalaqahum woni ko tagiri ɓe. Wa tammat timmi kalimatu rabbika daalol jooma ma, la amla anna jahannama ma mi hebbino yiite jahannama ngen, minal jinnati immorde e jinnaaji ɗi wannaasi e yimɓe ɓen ajmaina ɓe denndaangal. Wa kullan kala ɗiɗo khabaruuji naqussu meɗen qisso alayka e dow ma, min anba'i rusuli immorde khabaruuji nelaaɓe. Ma nusabbitu bihi kon ko meɗen tabintinira fu'adaka fondo on. Wa ja'aka arima fi hazihi e nde alqur'anaare ɗo alhaqqu goonga, wa mau'izatun e waaju, wa zikra e tasakuye lil mu'minina wonande gonɗinɓe ɓe. Wa qul maakan lillazina ɓen la yu'minuna ɓe gonɗinta, i'malu golle ala makanatikum e kon ko laati ɗon hiɗon golla. Golle keefeeru. Inna no menen amiluna meɗen gollude diina amen. Wantaziru habbite, inna no menen muntaziruna ko men habbitiiɓe. Walillahi ko Allah heerani ghaybu samawati wirniiɗi kammuli wal ardi leydi, wa ilayhi ka ka makko, yurja'u woni ko ruttete al amru fiyaake on kulluhu kala makko. Fa'buduhu rewu Allah, wa tawakkal alayhi yowito e Allah. Halfino Allah fiyakuuji maa ɗin. Wa ma rabbuka jooma ma wonaali, bi ghafilin welsindotoɗo acca amma ta'maluna gay ko golloton kon, o yoɓay on golleeji mon. Suratu Yusufa simoore nde fi annabi Yusufa no jannge e maggol. Makkiyatun nde simoore ko makkayankoore. Aayeeje maggol on ko aayeeje 111. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yo Allah hokku en barki maggol e sirru maggol e nuuru maggol. Alif Lam Ra. Ko Allah anndi ko muuye ɗee ɗoo kalfe. Enen en anndaa ko no en ngondi ni. Tilka alif lam ra ayatul kitabi ko aayeeje Alqur'an almubini ɓanginde goonga e fenaande hakkunde ko dagi e ko harmi. Inna no menen Allah e teddude mango amen e zaati amen. Anzalnahu men tippini nde ɗo Alqur'anaare. Qur'anan ko jangeteende arabiyan e ɗemngal Arabu. La'allakum bela onon taqiluna on haqqilay. Faamon ko nde woni on yewtude ko. Nahnu menen Allah, naqussu meɗen qisso alayka e dow ma ya Muhammad, ahsanal qasasi ko ɓuri moƴƴude e qissa. Ko ɓuri labeede e qissa. Bima awhayna e kon ko men wahyini ilayka faade ma hadal Qur'ana nde jangeteende. Wa in kunta hari a laatike min qablihi atto Alqur'ana cippineede e hoore ma, laminal ghafilin. Ka jeyaaɗo e welsindiiɓe gayo o qissa annabi Yusufa e siɓɓe mum en. Jooni non mo qissanaade. Iz qala Yusufu, tuma nde annabi Yusufu maakanno li abihi, ben makko, kañum ko annabi Yaquba. O maaki, "Ya abati, ko ayyo baaba, inni no min ra'aytu, mi yi'i e ɗoyngol, 11 kawkaban, 11 koode, wash-shamsa e naange ngen, wal qamara e lewru ndun, ra'aytuhum, mi yi'i ɗiɗo li wonande lan sajidina ko ɗi sujjuɗi." Qala, annabi Yaquba wi'i, "Ya bunayya, ko ayyo ɓingel an, la taqsus, wata qissano ru'yaka koyɗol ma ngol, ala ikhwatika, e dow siɓɓe ma ɓe. Fa yakidu laka, sakko ɓe fewjane kaydan feere bonde. Inna shaytana, tabiti shaytani, lil insani, wonande neɗɗanke, aduwwun, ko gaño, mubinun, ɓanginɗo ngayngu." Ben makko andi kañum ko ɗum koyɗol ngol faandi. Ele so yeetike musiɓɓe makko ɓen, mari hakkil, ɓe anday kisan ko honɗum woni honɗum. Wa kazalika, ko wona yi'irɗa ngol koyɗol ni, yajtabika, suɓurayma rabbuka, jooma ma. Wa yuallimuka, haa o andine, min ta'wilil ahadisi, firo koyɗi. Wa yutimmu, o timmina, ni'matahu, neema makko on, alayka, e dow ma. Wa ala ali Yaquba, e dow ɓeynguure annabi Yaquba nden. Kama atammaha, wona o timminirno neema makko on, ala abawayka, e dow baabiraaɓe maaɗa, min qablu, ko adi, Ibrahima, annabi Ibrahim, wa Ishaqa, e annabi Ishaq. Inna rabbaka, no jooma ma, alimun, ko annduɗo, hakimun, ñiiñuɗo. Allah daali, laqad kana, gonɗi laatike, fi Yusufa, e qissa annabi Yusufa, wa ikhwatihi, e musiɓɓe makko ɓen, ayatun, tasakuye, ayatun, ɓeydirɗum haqqil, lissa'ilina, wonande landotooɓe. On qissa? Qissa on no mari hakkil, no jonna hakkil moƴƴa. Iz qalu, tuma nde ɓe wi'uno kamɓe musiɓɓe makko ɓen, ben gooto makko ɓen, ko ɓe 10. Go'aɓo on ko miñan makko, Bunyamin. Watti mo kanko woni ɓe 12. Iz qalu, tuma nde ɓe wi'uno la Yusufu, ko Yusufu o, wa akhuhu, e neene gooto makko on Bunyaminu, ahabbu, ko ɓe ɓura yiɗeede, ila abina, faade ko ben men, minna, e di enen. Wa nahnu, enen non, usbatun, ko en dental. Inna abana, no ben men, la fi dalalin, o woni e goopi, mubinin, ɓanguki. Kanko o waawi suɓaade ɗiɗo e hoore 10. Annda non ɓen ɗon, neene maɓɓe jibin Bunyaminu tun waali maayi. Ko ɓe ɗiɗo pet ka neene maɓɓe. Ɓeeɗa non ɓe fof ɓe hawti neene. E jooni ka ɓe wonno paykoy, kamɓe kadi annabi Yaquba yurminayno ɓe, ɓannitayno ɓe, mowlayno ɓe. E jooni ko ɓee ɗo woni tokosoyko. Ɗen anndi non mawɗo e taanira, e ɗuma toolawo e mum koy. Aray, giggol feeña, yurmeende waɗa. No waawi wonde aranɓe ɓe ronka heɓude ɗum. Kono sakkitii koy, koy kañum gasa heɓa effet, ko wiyeten affection baranɓe ɓe, ben mum en. Jooni non ɓe tawi kamɓe ɗum ɗo waalanaaki ɓe. Ɓe wi, "Uqtulu Yusufa, ware Yusufa. Aw itrahuhu, ma raɗo ɗon mo, naɓon mo ardan e leydi goo. Bugo ɗon mo e leydi goo. Yakhlu lakum, o yeewana on, wajhu abikum, yeeso ben mo. O iwa yeeso baaba en mon fes. Wa takunu, laato ɗon, min ba'dihi, ɓaawo on waɗi ɗen ɗon golle, qawman, yimɓe, salihina, tuubooɓe. Tuubon on tuma rutto ɗon." En anndi ɓe anndi ko boni ɓe woni waɗde ka. En anndi jaka goɗɗo no waɗa ko boni, mo anndi ko mi woni waɗde kon no boni. Qala, wi qailu, wi o, woɓɓe inni mo wi'e Yahuza. Ko o woni mawɗo maɓɓe on ka doole. Jogagol doole on, ko on non ɓurno jogaade doole maɓɓe. O wi, "La taqtulu Yusufa, wata on waru Yusufa. Wata en waru ben gooto men on. Wa alquhu, werloɗen mo, fi ghayabatil jubbi, ka niɓɓere wondu. Yaltaqitu, hoccay mo, ba'du sayyarati, yoga e wayasooɓe. In kuntum, so laatike, fa'ilina, on huwooɓe. Jooni ƴetten mo, liɓoyen ka woyndu." Qaalu, ɓe wi, "Ya abana, kayyo ben amen, ma laka, ko honɗum heɓu ma? La tamanna, a hoolaaki men, ala Yusufa, e Yusufa. Wa inna, no menen, lahu, wonande Yusufa o, la nasihuna, ko men laaɓanɓe mo reedu." Nabi Yaquba ari sikkiti ɓe, sikkitike ɓe. O faami hari ɓe faala complotude sorta Yusufa e takko makko. Hari o faami. Ɓe wiyani ben maɓɓe, "Arsilhu, accutu Yusufa ma'ana, o wonda e amen haran janngo. Yarta, ko ɗum woni o aynoya, min yaada ka wula, wa yal'abu, o fija. Wa inna, no menen, lahu, wonande Yusufa, la hafizuna, ko men reenayɓe mo." Qala, annabi Yaquba maaki, "Inni, no min, la yahzununi, no suninammi, an tazhabu bihi, nde yaadoton e Yusufa. Wa akhafu, miɗo huli, an ya'kulahu, nde ñaamata mo, azzi'bu, ndondu." Hari nokku ka ɓe woni on, ndondiiji ɗin no ɗuuɗi ɗon. Mi annda si ko caafaali koy, no wayata o bare buruure ni. Wa antum, onon annu gayo makko, ghafiluna, hara ko welsindi. Yahon accon mo ka miranji mon ɗon, naaton e dogugol e pir e fijundaaru, haa saafaandu ara ñaama mo ɗon. Qaalu, ɓe wi'i, la in akalahu, wallahi si ñaami mo azzibu ndondu, wa nahnu, menen, usbatun, ko men dental jogiingal doole, inna, haray menen, izan, on tuma, la khasiruna, haray men ronku. Si ɗum waɗi, haray menen men ronku, yo baaba, accu tun men yaada e makko. O newni e hoore ɓernde no ngoƴi. Falamma zahabu bihi, nde ɓe yaaduno e annabi Yusufa, wajma'u, ɓe mooɓi, an yaj'aluhu, nde ɓe waɗata mo fi ghayabatil jubbi, ka niɓɓere woyndu. Wa awhayna, men wahyini, ilayhi, faade e Yusufa, latunabbi'annahum, ma a hiwrito ɓe, bi amrihim, fiyaake maɓɓe, haza o, wa hum, hara kamɓe, la yash'uruna, ɓe sowa anndude. Jooni noon ɓe ɓorti mo doloke hooreejo on, ɓe liɓi mo ka woyndu ton. Ɓe ƴetti on doloke, ɓe hirsi dammu, ɓe wuji kun fow ƴiiƴam. Allah yeggintini ɓe seekugol kun. Ɓe wuji tun ƴiiƴam ɗam. Ɓe woni ton haa niɓɓi, ɓe arti hiɓe wullinkino. Allah daali, wa jaa'u, ɓe ari, abahum, ka ben maɓɓe, isaan, kiikiiɗe, yabkuuna, hiɓe wullinkino. Qaalu, ɓe wi'i, ya abana, kayyo ben amen, inna, no menen, zahabna, men yahuno, nastabiqu, meɗen adondira, wa tarakna Yusufa, men acci Yusufa, inda mata'ina, ka takko miranji amen, fa akalahu, ñaami mo ɗon, azibu, ndondu. Wa ma anta, a wonaali non, bi mu'minin lana, hoolotooɗo men, walaw kunna, hay si men laatike, sadiqina, goonguɓe, a hoolotaako. Iɓe anndi koy, anndi hooltaako ɓe. Wa jaa'u, ɓe addi, ala qamisihi, ka dolokun annabi Yusufa, ɓe addi bi damin, ƴiiƴan, kazibin, joomiraaɗan fenaande. Qaala, annabi Yaquba wi'i, ɓay o yi'i kun dolokun, ye, ko ndondu ñaami o, seekaali dolokun kun. O wi'i, bal, accu, sawwalat lakum, cuɗanii on, anfusukum, wonkiiji mon ɗin, amran, oo ɗoo fiyaake. Fa sabrun jamilun, mi muññike muñal laɓaangal. Wallahu, Allah, almusta'anu, kanko woni wallinorteeɗo, ala ma tasifuna, e dow ko ko wonɗon sifaade wonde ma ndondu ñaami ɓiɗɗo am. Ɗum ɗon non yalta no ɗaɓɓita en. Ɓe ubbi ɗon, ɓe suumi ɗon.